bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayago haalirde mo Pindi TV jaam Allah waale moon en calmini moni kala inde mum e yettode mum no woniri kala eɓe wondi kala ɗo ha Sénégal hani e caggal leydi e caggal ɗum en jetti jomiraɗo joom bawɗe baɗode wela en welira en juulen nelaɗo makko Mouhammad sallallahu alaihi wasallam ɓurnaɗo windere en jettiɓe hohoɓe diine e dilloɓe dawrugol kala en garti hande kadi e altine sappo e jeeɗiɗi colte walla mbiya février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gam addande moon kabaruji men e jaydeji e wondude hono kewɗen wadde kala saaha bani men debbo sehil men mawni men banum debbo Amadou Moussa woni Aissata Ndiaye jaam walema jaam ɓolo machallah assalamu aleykum hettiyankoɓe yeeɓenkoɓe yaw Pindi TV goto fof salminama e inde manama e yettore weltare tan min dañi kadi huccidde e moɗon oɗo subaka hande addande moon kala ko jayndeli ɗi dawri hande ko noon tigui Aissata Ndiaye wadde ɓuura kalande amen holko ɓuuri jojjude hande e jayndeji ɗi noon tigui Salamata caggal nde calminmami ɗum ne hande ko ɓuuri tengtude e journaux ji ɗi mataw tan ko garangal ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mo ganduɗa woni Georges Pompeo woni secrétaire d'état mo États-Unis kono kadi ɓe garti e ko ganduɗa ina waɗi haalaluji faade e Mame Mactar Gueye mon gandu ko woni hen ko joni joni wonata so Allahu lamdo jaɓi ko noon tigui wadde udditiren jayndeji ɗi jayde Le Soleil eyyi Salamata hande noon jayde Le Soleil ari tan koye jillu ganduɗa yiyete Georges Mike Pompeo ari ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne woni tan secrétaire d'état mo Amérique kanko noon o wi tan ko mataw e ngal ɗon garangal ɓe ciifi hen ciifodire ganduɗa ine kewi ɗeɗon ciifodire noon ine jeeya hen ko tan haɓoto ko faye banggal terrorisme ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi eko taari ɗum ha joni tan goɗɗum ko ganduɗa ma ƴeewene wone jayde Le Soleil woni kay ko parquet walla mbiyen tan procureur mo Fatick wi ma uddita enquête losko mawgo fanude ɗum tan e Sankare Amadou Lamine Koyta ganduɗa haalama no fewi e semaine oɗo mo jaltuɗen tigui rigui wadde jabanen jayde rewmi dawi noon ko hande koye tan ko ganduɗa waɗi e nder galle Mame Mactar Gueye mo ganduɗa kanko ardi Jamra kanko Mame Mactar Gueye noon mataw tan ko ɓi ko debbo koko majjuno ɗum noon kamɓe police caggal nde ɓe jiituma e konngudi ɓe gaddi hen ɗum noon wi tan ko kanko welta o dañani hen weltare saabu ko police wi ko mataw tan wona noon yaari ɗum saabi ɓe mbi Mame Mactar noon tan tikkani police no fewi kono kadi ɓiɗɗo nodditama toon to ganda ko kañum woni to e lawol gam tan namdede e haaɓe ɓuura andude holko kewno noon tigui Aissata Ndiaye wadde jabanen jayde Vox Populi ha joni Vox Populi ari tan koye haala ganduɗa ne dañi hakkude Bintou Gueye mo ganduɗa woni ɓi Mame Mactar Gueye ina yano kamɓe police noon ɓe mbi tan kanko cukalel nguel mataw o wonduno koye suka makko noon mataw ɓe gonduno koye ɗo wiyete to ganduɗa ete woni auberge ɗum noon woni konngudi ganduɗa kanko Mame Mactar Gueye o yeddi ɗum o wi police yaawi ko haalde yo tan jokku losko ha ɓuura andude holko woni hen ɓe ganduɗa goni maire wonɓe e nder tan APR kamɓe ɓeɗon noon ɓe ndendi no fewi ɓe mbi ɓeɓe ƴeew tan no ɓe mbaɗata ha APR ɓuura yaade yesso nani e nder Vox Populi ha joni e nder Vox Populi ma tawe hen kay ko tolne million ngaji temet tati e capantati ganduɗa koye tan banggal leɗɗe ganduɗa ko jareteɗe ina hefta walla mbiyen médicament ji ganduɗa yete ina yareteno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla ne jogorno yeyede ɓe tetti ɗum noon e widemo ɓe tan tolnima e million ngaji temeɗɗe tati e capantati ganduɗa yete tettama tigui rigui jabanen jayde L'Observateur hikota toon to diwan mo Rebeuss walla mbiyen tan to prison mo Rebeuss toon noon tawete toon tan to Guy Marius Sagna mo ganduɗa ha joni nani tan suuɗa nangue nde ɗum kanko Guy Marius Sagna noon ɓe mbi tan ko o nanna ko ɗo ganduɗa ko toon ɓeɓe ko nanna walla o mofta ko toon yete e nder Rebeuss kanko noon ha joni o yaltan taw kono
kono noon ɓe namdima ɓe mbi yette holko saabi joom suudu makko arata saha fof ƴewdemo toon ɗum ɗon noon nani nder jayde l'observateur ha joni tan ɓe mbi liggey makko ina jogori bonde so tawi tan cokgol ngol ina jokki ha joni ɓe garti kadi e ko ganduɗa yette woni ko kewi e weekend oɗo ɓennuɗo woni tan hakkude Mame Mactar Gueye e ɓiyum ɓiɗɗo oɗo mo ganda ko janoɗo o wi tan kanko tikkani no fewi halluji ganda police cuuti ɗum fani ɗum e ɗow ɓiiko wiide tan yaaduno koye suka muɗum ɗum noon saabi ɗo joni losko nani jokka losko wongo ɓe mbaɗi kadi nani nder jayde l'observateur hollidde tan ɓe ganda ko hande ne jogui kalis ne goni fettoɓe walla mbiyen waɗoɓe football waɓe no Sadio Mané Ela Diouf en ganduɗa fuɗɗorde mumen welani mataw tan koye basal puɗɗori ɗum noon ha joni tan mataw hen konngudi halife général mo Mauritanie e kadi kawrugol ganda o hawrino ɗum e sohna Aida Diallo mo ganda wonno joom suudu Cheikh Béthio non tigi Aissata Ndiaye jabanen jayde les échos jayde les échos rewi hen tigi salamata les échos noon ari tan koye banggal politique hollidde wiide yenne Aminata Mbengue Ndiaye mataw tan ɗo joni nana tan fawa nana fiya kure e nder yette ɓe parti walla mbiyen landa oɗo mo ganda woni landa APR ɗum ɗo noon woni koɓe piniri woni tan l'APR flang Aminata Mbengue Ndiaye ɗum woni konngudi ganda hande woni tan ɓoore adande mo les échos caggal ɗum kay konngudi goɗɗo kadi ne tawe hen ni wiye Abdou Mbow kanko Abdou Mbow ne o wi tan ko ha joni banggal politique kala mo ganduɗa yete ena fawa juuɗe walla tan IGE enquête muɗum ne holliri ko ganduɗa yete wona moƴƴere e banggal koppareje leydi meɗen ko an foti wadde démissionné guila gardiɗo leydi o suutani hen konngudi muɗum ha joni kay ɓe garti kadi ko kewi woni tan jahangal walla mbiyen majjugol ɓi Mame Mactar Gueye e hollidde ha joni tan Mame Mactar Gueye e tikkere mum dañi caggal nde ganda konngudi cuutama fanay ɓi ko debbo oɗo tigi rigui Aissata Ndiaye gasniren wadde jayde stade jayde stade tigi uddata damal ngal jayde stade noon hande holliri ko Sadio Mané natal Sadio Mané ma yiye hen kanko Sadio Mané noon ina anda hanki match mo ganda dañino kanko walla mbiyen hecci hanki e samedi oɗo kanko o nanni tan 100e but walla mbiyen ɗum woni temedere mo ganduɗa biwuji o nanni ɗum kanko Sadio Mané ɗum ɗon noon o holliti gartagal makko e nder équipe oɗo walla mbiyen tan o holliti tigi kanko Sadio Mané amo dañi ha joni tan fulla e fayida makko e nder équipe oɗo sabu ni ha joni so fayama e banggue goɗɗo kay hollitte ko ɓeɓe ganda goni Paris Saint-Germain kamɓe ne kulol ɓe dañi hakkude mabɓe tan ɓe jogori dañde Dortmund ɗum ɗon nane nder jayde stade ha joni son udditi mon taw ɗum nder bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi hen ko baya Bindi TV ko jayde stade tigi uddata banggal roɓɓindu jayde liɗi Salamata Dia a jarama Aissata Ndiaye kabaruji ɗi mbaɗi fayida joni gartana amen hen tan hol toɓɓere ɓurde hen wonde divers walla mbiyen wonde carika eyyi noon tigi hande noon toɓɓere ɓurde wonde divers ina anda tan Salamata en gartat hande e ko ganduɗa woni ko wiyete disparition walla kidnapping hande ina ƴewtinda ɗeɗo balɗe ina heewi ko haalete wiye neɗɗo majƴi waɗama kidnappé tawa yeehi koye sago hoore muɗum saaha foof ko ɗum enquête o hollita saabu yiyama yete ɗo debbajo koddo to Kër Mbaye Fall ko wayni hebno ɗum kono kadi joom suudu oustas oɗo kañumne Oumar Sall kañumne ɗeɗo balɗe ɓennuden kankone ko wayni ine hebno joom suudu makko yeehi ɓe cikki ko banggal kidnapping tawi wona ɗum ɗon hande noon Mame Mactar Gueye tigui yiyama hande no jaydeli ɗi piniri ni dawri ko ɓi ko debbo ina wiye Bintou Gueye e jahangal ganda yehino police wi o yiita koye auberge ganduɗa omo wonduno toon e suka makko aɗa andi
yehi hawnima Salamata hande so wiyama yehi ha jungo police nannama hen goddum yitama so ɓooyi neɗɗo ne wawi yaade sikke yehi koye sago hoore muɗum tawa koko majji tigi ko noon tigi Aissata Ndiaye ko mbiɗa ko tan ko bonnoɓe ɓe bonnori hay moƴƴuɓe ɓe walla bonnanta hay moƴƴuɓe ɓe so tawi jomum yehi nawi hoore mum yehi koye sago mum e belanteji muɗum sikkama ko nawaɗo yitama taw yita ko kañum tigi nawi hoore muɗum ma bonnan mo ganduɗa janggo e jaam o itteri ni taw wona e sago makko o nawe kono jaggare tan ɓaade kayuji banni ine keeɓe wiyete tan wadde fof ko gotum kamɓe nawi koye mabɓe surtout ma yontande hande nde yontande hande nde ne tiiɗi hoore yontande hande nde nedi ndi ne sattini muusi no fewi jomuma sikkat no nehirɗa ɗum ni ko noon woori yaha waɗoye goɗɗum ko yaadiɓe en ganda walla ko réseaux sociaux ji en ganda kono kam hunde nde ko ganduɗa koko foti ƴewrede saabu ne ɗumin ne fewi sanne noon tigui Salamata réseaux sociaux ji ne waɗi hen fayida hande ne heewi hande ko fewnata kono ko bonnata ko kadi sa ƴeewi ina heewi saabu réseaux sociaux ji ko kewata hen ko e téléphone uji ganduɗa sukaɓe nani jogui ɗum saabu téléphone soɓe joguima ɗum tan hande aɓen dañi indépendance mabɓe saabu a wawata yurnitade nda code ɓe mbatta e téléphone mabɓe a wawata yurnitade walla ɓe kaala ha gayna ɓe mbaɗa supprimer koɓe kalno ko aɗani sikki gonduɗa koye ɓiɗɗo nehiɗo newiɗo tawa ko hollatma e nder galle ko e ko woniri bowal ko wona gotum ɗum ɗon fof hande ina hamni saaha ine wiye ine comne hen ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni jignaɓe ɓe kono jignaɓe ko mbawi ko nana mbaɗa ɗum hewɓe walla yoga e mabɓe hande nani mbaɗa ko mbawi ko woni wiideɓe kaaɗe ɗo mbaɗire ni ndeeƴe ɗo ɗum ɗon noon so yeehi ha neɗɗo o kañum ne ƴetti needi wondi waɗe hoore muɗum Salamata ko poɗɗen haalde hen ko foof heƴani e temps mo ganduɗa ko kañum dañɗen o ko ɗo tan min kannata ɗum ɗo meɗen nuwete kadi banggal fait divers meɗen Salamata Allah jarama Aissata Ndiaye Allah jarama kadi on jarama onon no yeeɓiyankoɓe Pindi TV ari ha ɗo en gasi ha laaɓe jaggodiren aadi janggo so Allah jaaɓi